bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV to gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama kala to mbawɗon wonde e dunde Baba Adama caggal salminde on e juurade on ko bismade on e yewtere men Paamen Pamminen en jetti Allah joom baɗe bawɗe o nde o hokki en kadi fartanŋe e artude hannde ngam huccodirde e bandiraɓe e ndeɗo yewtere nde ganduɗa yowiti koye actualité leydi men Sénégal honon gowɗen ɗum waɗirde ni e kala yontere yewtere Paamen Pamminen no gowruɗon ɗum hebde ni tan e terɗe rédaction tawi ine ɗowana on ɗum debbo mo jaara e jammule Halimata Dia kono kadi eɗen gondi hen e machallah gollidiɓe men e Elhadj Abbas Sarr wondude e Amadou Moussa Anne en garti kadi yewtidde e bandiraɓe gadden kadi toɓɓe kadi ɗe ganduɗa ko poɗɗe rippede toɓɓe kadi tawa kadi ko jojjuɗe e leydi men Sénégal tengti e ndeɗo yontere ɗen toɓɓe sikki ala mo haali ɗum ma haal dawrugol kono kadi yañño hen rippa hen no hanniri ni nde tawno hande o dawrugol ngol ko kañum ɓuuri wondude ko ɓuuri tengtude e leydi men kono kadi eɗen gandi nduɗo lewru mo haali nduɗo lewru haala rewɓe mo wi lewru mars haala rewɓe ɗum ne taw ko rewɓe aduna o foof kono kadi rewɓe Sénégal keeɗani hen caggal no gowɗen ni tan ko toɓɓe men mbatten kono haade men arde toɓɓe ɓe mbawen firde ɗumen e faccirde ɗumen caggal nde calminɗen bandiraɓe en calmintuɓe ɓe gonduɗen e plateau o ko adi fo Amadou Moussa Anne kañum heedi ɗo junggam nana ɗo Amadou Moussa mi salminima mi salmitimama debbo mo jaara e jammure mi salmini dendagal yeeɓoɓe en Elhadj Abbas aussi mo jooɗiɗen e plateau o e dendagal yeeɓoɓe en e oɗo saaha calminama bismama e Paamen Pamminen haade nden mi wi on onon e dow taw min joopi ko anone jettinana en bandiraɓe rewɓe en mbi on bonne fête e on ɗon 8 mars jarama ko noon mo haali mars mbiyen haala 8 mars saka noon e nduɗo lewru tengti kadi ko hanki oɗon ñalawma mawnina e nder windere nde ha e leydi men Sénégal Elhadj Abbas Sarr mi salminima mi salmitima sohna Halimata mi jarnima no feewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu Baba Adama o kala mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartaŋe kala ko wawi yawtude e émission wawa famede no émission inirani enen profité occasion no Amadou Moussa Anne wini enen calminamo au passage wonde hande kadi enen foof enen ndendi en itti calminal men taw ko urɗi vraiment fewde rewɓe min pawi ɗum e juuɗe ma ko noon Allah jarama on jarama kadi ma en jettin ɗum rewɓe ɓe kala no hanniri ni ko wiide tan kam oɗon ponno woppude mi fofto mi wasa gollade hanki mi wino on noon kono kadi ha hande kadi ko journée de la femme ɗum noon mbawno tan woppude onon rewɓe onon worɓe ɓe meeɓe ɗo won yewtere nde kono ha joni ala basi ɗum noon bandiraɓe no gowruɗen ɗum ni tan en garat e toɓɓe ɗe toɓɓe men hande noon ko toɓɓe tati tan cuɓiɗen nde tawno ɗe toɓɓe tati hen ɗiɗi kam koye jaajƴe no fewi woni alhaali dawrugol ngol eɗen kewno ƴettude ko wayno toɓɓe 4 walla toɓɓe 5 kono hande o ko toɓɓe tati tan ƴettuɗen gam wawde rippude no moƴƴi e oɗo alhaali dawrugol ngol ganduɗa ndi e leydi men Sénégal ko kañum woni ko haalte ko adi fof toɓɓere men adande ko journée de la femme ganduɗa mawninama hanki e windere nde foof aljuma hanki o kono kadi tengti e leydi men Sénégal tawi kadi won toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe payodinɗe baɗaɗe hen toɓɓere nde dental leyɗele ƴetti kono kadi toɓɓere tengtude nde leydi men Sénégal ƴetti gam rippude hen beele rewɓe ina mbawa hen hebde hakkeji mumen ko wona ɗum kalten koye nanggugol ñalngu sumgoji lefol laamu sikki ala en jii kadi ina jeeya e ko ɓenni ko e ndeɗo yontere ko rippa kadi e dawrugol ngol walla ni kadi actualité leydi men nguɗo ñalngu ganduɗa hoorejo leydi ndi ƴetti ɗum woni le 24 mars oɗo mo gonɗen tawi hakkude mabɓe e conseil constitutionnel hakkude makko e conseil constitutionnel wonino date uji ɗiɗi kono wattidi jagguede ko le 24 o so tawi ɗum ɓenni gartaten ko e projet de loi amnesty ɓenninaɗo kadi ɗo e leydi men Sénégal toon to suudu sarɗiji to toɓɓere kadi addude haaluji kewɗi machallah yalti hen ma en dippu hen kadi no hanniri ni donc ko adi foof Elhadj Abbas Sarr garen e toɓɓere meɗen woni toɓɓere adande nde woni holɗum journée de la femme mawninaɗo hanki o sikki ala en jii woni toɓɓe ɗiɗi ɗe toɓɓere hen wotere ko toɓɓere aduna o foof toɓɓere wonde nde ko toɓɓere Sénégal toɓɓere Sénégal nde Elhadj en jii hay reportage mum a waɗi hen ko toɓɓere nde ganduɗa ko jojjude rewɓe ɓe yidde mumen
hikka ko yo rippe e autorisation parentale woni sukaɓe ɓe kamɓene so tawi ɓe jiiɗi yaltinde ɗumen ɓe daña hen yamirore no worɓe ɓe ni nde tawno e oɗo saaha mo gonɗen a wawa yaltinde ɓiye tawa bammum waɗani hen yamirore mum en tant que debbo ko noon sohna Halima a jarama nde ɗo toɓɓere wande fayida nde gandanɗa hoore ma so wiyama 8 mars tan danaka hakkillaji kotat ke darde rewɓe ɗo e Sénégal ni fonno wiyade bom ko le 7 mars par ce que sa ƴeewi e nder histoire e nder tawata ko 7 mars ene jeyano e rewɓe calogol men salade ɓittede salade tan faaɗede salade tan uddede uddugol ngol ganduɗa hoore ma wasde jeyde hoore muɗum en jeyano ko ganduɗa hoore ma rewɓe talata e nder vraiment kaɓinomo ɗum ha ni saabi oɗo ñalawma en jahire quand même ɗo e Sénégal ko fonno wawde mawninede so tawi en gari comme par exemple e hande toɓɓere nde cuɓiɗen nde surtout ɗo e Sénégal a tawat ko autorisation parentale manam yamirde suko ɓiɗɗo an jimnaɗo gorko e jimnaɗo debbo ko onon ndendi ɓiɗɗo sindo ko saago walla fonno wonde taw moni mum foof ene foti wawde jogade haqqe mum timmuɗo e ɓiɗɗo so tawi comme par exemple foti yonti yidde nawde ɗum walla yidde ɗanninde ɗum walla yidde wannude ɗum won certaine gueɗe taw an debbajo so tawi babiraɗo ala ɗon aɗa foti wawde dañde autorisation mais so wonti comme par exemple autorisation ko bel ummoto e jimnaɗo te saaha jimnaɗo gorko ene gueɗɗe ene beñodira soit debbajo ene wawi wasde wondude e joom galle muɗum gueɗel gonguel jimnaɗo gorko ene wawi ustortade joomum mais kadi ene wawi ɗannade également ene wawi wonde nokku mo ganduɗa hoorema ene weñi de telle sorte que an debbajo pour mbawa hebde autorisation poɗɗo wonde ronko latade saahaji kadi eɗa hawre worɓe waɓen amen ni taw peut être ma taw haqqillaji yo Allah yaaf en ɗesi ɗimin seeɗa yo jamir tan ɓiɗɗo yo dañ haqqe ko yummiraɗo yiiɗi ko ɗaɓɓitoyde holliti hen goɗɗum ɓayde min komi gorko mi hollo autorité guuɗagam ngu wasa wadde ko foti ko wonde alors que enen kam so dokka sagoji meɗen taw hande vraiment on ɗon autorité parentale o fondé de telle sorte que debbajo aussi wawa dañde haqqe muɗum e ɓiɗɗo surtout to banggue kayitaji ɗi ganduɗa hoorema ɗo so tawi neɗɗo aɗa yiiɗi nawde ɓiye tan hayso ko ɓoyi caggal leydi no wawi sifrade foof alay saago keɓa autorisation parentale te taw on ɗon ko banggue babiraɗo te sen mbi parental mimɓe sikki ko yumme baba foof wiyete ɗum woni parent donc ɗum ɗon vraiment si dokka saago vraiment taw on mbawat haɓanade ɗum tigui rigui laamu ngu aussi nana moon e gonɗon erage wawa rokkude moon on ɗon nden wadde Elhadji Bassar an machallah aɗa yaadi e oɗo fannu mo ganduɗa rewɓe nana kaɓono ɗum e oɗo saaha rewɓe ɓe yo dokke ɗum saabu ko fodde mumen kadi ko hunde fonde wonde saabu so tawi woni joni gorko koko ɗanni an ma wonani caɗele kono kadi so tawi kadi caɗele nana hakkude moɗon jomum ne wawi ni rewrude ɗon eɗen gandi rendoji meɗen mbay rewna ɗon salo sababude caɗele gonɗe hakkude mon ɗum foof nan ɗon ndeke noon rewɓe ɓe mbiyatmi ko noɓe kaɓirani ha goɗɗum heeɓa guilay parité en eko nandi hen ha wawi heɓede ha tolnaɗo ndeɗo toɓɓere nde soɓe dippi hen sikki ala mbawen hebde ko jiɗɗen ko autorité ji ɗi nana keeɗi kadi eɗen jogui rewɓe kadi ɓe ganduɗa kañumenne koto banggue laamu daari koto banggueji goɗɗi ha daari de telle sorte que ina mbawi daranade en ha mbawen hebde ko jiɗɗen ko Amadou Moussa an gardamme ma an ko toɓɓere nde ganduɗa nde ko woni toɓɓere général nde toɓɓere nde Nations Unies woni dental leyɗele ƴetti woni investir en faveur des femmes accélérer le rythme ɗum woni nde ɗon toɓɓere nde ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe ɗum ɓe ƴetti ɗum nden toɓɓere noon koye aduna he foof woni ko yo rewɓe ɓe keɓ fodde mumen kala ko gorko heeɓi yo debbo aussi wawa ɗum hebde beele ne wawa darorade no foti darade ni nde tawno hande renno ngo wonɗo tolna holno pamirɗa an ndeɗon toɓɓere a jarama Halimata a jarama e ɗen toɓɓe ɗiɗi saabu on kaali toɓɓere adana nde ko toɓɓere yowitino tan e leydi Sénégal andi noon sa waɗi toɓɓe ɗiɗi wotere nde ko fedde gotago windere nde kañum suɓoto e kala hitande leydi foof kadi aussi ne jogui sembe e mbawa kañum ne suɓade toɓɓere tawi ko waɗore adapté e leydi muɗum ko Elhadji haali ko hunde fonde wattede hakkille no moƴƴi ko hunde ganduɗa nde ina wawi asede so tawi yurnitoyama to banggue code de la famille mbiɗa sikki ɗum ene wawi wonoyde kono kadi ko gonɗen koye Sénégal so tawi mi jumpi seeɗa e toɓɓere nde ko wona ɗum toɓɓere windere nde ko toɓɓere nde ganduɗa mbiɗa sikki ko miija saabu sa daari toɓɓere nde ko toɓɓere nde ganduɗa
illi so tawi waɗama hormama tan rewɓe ɓe ene mbawi kañumen ne rewde ɗon darna koyɗe no hannirta ni ngal ballal noon ne wawi wonde koppareje ne wawi wonde kutorde ne wawi wonde haqqilantagu ne wawi wonde gandal ne wawi wonde kala fanuji ƴettuɗa beele rythme mo rewɓe gone yaade o to banggue ɓamtare nde mbawa ɗum hebde saabu hande so tawi ƴeewi windere nde mi wiyani rewɓe keptima worɓe ɓe kono ɓe batti soynade worɓe ɓe to banggue golle to banggue ɓamtare to banggue jabɓe to banggue développement e to banggue foof mo ƴettuɗa social muɗum fannuji muɗum hande ka ene saɗi gollal ngal jiita e windere nde tawi debbo daraki ɗon so ɓurani gorko one watti soynade gorko o vraiment to banggue reggodirde nde waddi ɓen ɗon so tawi mbiyama yo balle e kala fannu beele jaɓɓe mumen ɗe wonno jaɓɓirta ni jaɓɓal mumen fewde yeeso ene ɓuura yuɓɓude ɗum ɗon ko hunde moƴƴere so tawi ko noon ko hunde moƴƴere en tout cas mbiyaten tan ko so tawi wiyeteno ko debbo ine famɗi sembe debbo heewi ko gorko tottete tawa debbo tottaka ɗum koto banggue sembe physiquement kono so tawi woni koto banggue haqqilantagal kala ko debbo kala ko gorko wawi debbo ne foti ɗum wawde to banggue jangde a janggui ha heeɓi ɗo minne mi janggui ham heeɓi ɗo diplôme aji meɗen poti kono hay ɗum ni yiyeteno wonde tawa rewɓe ɓe koye mumen so tawi en dañi oɗo poste an hoore ma tawde woni ka gorko tan an ɓuratami salaire ɗon foof ko hunde nde ganduɗa yurnitama ha hande wonɗo heeɓa deke noon ɗum ɗo ko hunde wande fayida min mbiyatmi ko wadde investir e debbo ko hunde wawde wonde kadi ko hunde wande fayida sa waɗi investir e debbo a waɗi investir e rendo ngo par ce que debbo kañum woni foof debbo woni galle debbo woni boowal debbo woni leydi debbo woni rendo kala ko ƴettuɗa e aduna o ko debbo deke noon so tawi waɗama investir e debbo kala fannu bawɗo wonde ko hunde nde ganduɗa ko hunde ɓamtore wonata donc en iwat ɗon payene toɓɓere meɗen ɗimmere toɓɓere men ɗimmere nde ko alhaali dawrugol ngol sikki ala en ji ɗiɗo sumgoji lefol laamu hikka ko yowiti ko e darnude ɗum ñalngu ngu woni caɗele caggal ndiɗen dirtina woni caɗele mawɗe yeehi ha haalano ɗo haala 2 juin hande o wonti le 24 oɗo mars mo gonɗen nduɗo lewru mars firti ko oɗon campagne mo ganduɗa kañum woni campagne électoral o koye oɗo aset ni fuɗɗi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni dawriyankoɓe woni candidat ji ɗi ɓe keɓani koɓe ponno ko hebde normal e nder sarɗiji leydi men kono tan haɗani won koɓe keeɓi gam wawde yuɓɓinde ɗiɗo sumgoji elhaj wiyama wonde ko 24 o conseil constitutionnel tawti hoorejo leydi ndi hankkadi ndi ko oɗo 24 ɗiɗo sumgoji juɓɓinte an e yiyande ma beele ɗo ɗo tolnaɗo famɗi walla famɗani saabu won wiyoɓe famɗiriɓe campagne o pour wawde ɓe yaade e nokkuji ɗi no ɓe poti waɗirde ni kono an holno jiruɗa ɗum tawde woni woodiɗo heɓano ha yetta ɗo caɗele mbaɗi ɓe puɗɗiti gueɗe ɗe eyyi aɗa andi haalimatu wiyata en famɗi tan ko mbo sikkani taw peut être ɗum ɗon jogorno wadde par ce que aɗa andi jaggunoɗo fuɗɗinoɓe campagne guila 2021 presque Sénégal guila 2000 sam welan wiya guila 2019 ɓe puɗɗi campagne campagne 2024 oɗo woni février 2025 mo gonɗen no 25 février 2024 campagne o fuɗɗinoma guila président Macky Sall heeɓi laamu en 2019 do heɓtinde laamu en 2019 guila nden campagne o ɓe puɗɗi campagne donc fonnoɓe yaade élection 25 février so mbiyama e wonde bon hakkude nde caɗele mbaɗi caɗele mbaɗe peut être en mbawi hen artude mais waɗi quand même ha riwtama ha dialogue aji mbaɗama ha finalement date quand même nanggama le 25 mars oɗo le 24 mars oɗo garo so Allah walam ɗo jaaɓi donc pour min e nder balɗe sappo e ɗiɗi kala keɓe liggannoki noon e ummade 2019 ha yetti oɗo saaha e mbawa ɗum liggade hayso tawi e ɓeydananomo lebbi tati goɗɗi e mbawa ɗum liggade ɗum noon firti noon ko so tawi e parino guila nden parnoɓe fodde yaade 25 février 2024 so mbiyama e wonde yon jaa 24 mars oɗo mbi sikki dans les normes vraiment foren famdedeɓe ko ponnoɗo liggade foof tawat ko liggima ko fonno ko liggade heddi kay hankkadi ko lambu fii yooɓe turuɓe cippira kala mbo Allah ko ɗum tan heddi hen hankkadi ko ɗum foti wonde koɓe poti wadde ko saabu noon wonɗo tolnano yehino ha woɗɗoya heddoto ko caɗele mbaɗi yimɓe duttima caggal Amadou Moussa an hol yiyandema e oɗon fannu beele an ɗum ne famɗi walla famɗani gam tan kamɓe ɓen candidat ji ɗi wawde ɓe yaade e yimɓe mabɓe saabu noon eɗen gandi won hen kañumen ko gonga woni maɓe fuɗɗinoɓe
kono won hen kañumen puɗɗaki ha ɗo ngal ɗo dawal daɓɓal beele eɓe mbawi hen fewnitade mbaɗa fewnti tan moƴƴi mbaɗa mbiɗa ko dawal daɓɓal wadde firti kene raɓɓiɗi par ce que balɗe sappo e ɗiɗi tournude Sénégal yettoɗo ɗo yiɗi yettade ɗo waɗa ko yiɗi wadde ko ene famɗi mais ɗum noon koto banggue point de vue constitutionnel par ce que sa ƴeewi kuule leydi nder ɗe to banggue conseil constitutionnel constitution leydi Sénégal waɗi prévoir élection présidentielle ko jonte tati balɗe nogas e goho ɗum ɗon noon ko hunde joddade yewtida ƴeewa tawi nder balɗe nogas e goho neɗɗo ne wawi yirlade Sénégal yettoɗo yiɗi yettade kala joni noon so tawi ɗum ustama balɗe jeenayyi ko ɗum woni lawol ngol to banggue point de vue ɗum ɗo constitutionnel joni noon to banggue faisabilité o ene wawi wonde min pouram hasino ko yontere wonno candidat ɗi ne mbawi yirlade Sénégal kono ɓe jettotako ɗo ɓe jiɗɗo yettodade heddi ma morlal jiire woto kadi ko candidat ji sappo e jeenayyi ɗon aussi ma jibin probléme ma wat mitinaji ma pottit caravane uji ma pottit par ce que espace one raɓɓiɗi goto fof nan koye profitde kadi ko joomum mbanno prévoir wonde ma waɗ meeting wuuro naggam commune naggam département naggam région naggam ne wawi ɗum wasa heɓade e balɗe sappo e ɗiɗi ɗe kadi woto jejji tan kadi koye lewru korko wona e lewru karem ɗon aussi ko probléme ko heddi noon banggue goɗɗo ne wawi wasa famɗude saabu ɓesguli leydi Sénégal ene gonde kawisa so campagne waɗama e so waɗaka ne jomumen fiɓɓe wotande Halimata Dia ɓen ko wotande Halimata Dia hayso Halimata Dia waɗani campagne ɗum ɗon noon on banggue eɗen mbawi famɗani par ce que hande o kala Sénégal najo ɗo woni mo fiɓi wotande ɗo ene fiɓi ɗum wotande hayso jomum yettaki ɗum hollirɗo ɗum programme o par ce que hen saaji ma ɓuuren rentade Sénégal mbiyen candidat hewani wotanede gam programme muɗum mais heewi wotanede ko gam mataw ko mbiten ko iwde jomum walla gonka jomum walla hen saahaji yidde yo waylo walla hen saahaji yidde yo ko wonɗo ko yo jokku ɗum noon ɗen guiɗɗi fof kala to guiɗɗo ne wawi wonde wadde firtini ko to banggue point de vue constitutionnel no mbimi ni ene raɓɓiɗi par ce que jonde tati mais to banggue aussi gueɗɗe ne wawi wonde par ce que hunde fonde wonde nde tawno yimɓe koko jooɗi tan ne paadi on ɗon ñalawma vote e tumnade e koye nder lewru korka gueɗe ɗe gonata koye nder lewru korka beele ɗon kadi waɗata caɗele beele ala kadi ngakkanɗe ɗe jogori addandeɓe tawɗoni lewru korka kam mbaɗani ko wayno ma walla ko wayno Elage Abbas Elage ko yillude politique mboɗa andi wonɗo waktuji ɗiɗe tolno so renaki tan weddoto kala ko wonno ala Elage ko jambar banggue korka maɗa wawi toñde mo partout kono korkam ko jambar saabu en gandi kanko heno hoɗi heddi noon Halimata ko namdal banggal fayida hanki mbeɗa haala ɗum e to e émission olel mbimi min pammi ko gorko biteɗo participation c' est à dire par ce que ɗum so tawi candidat ɗi ko sappo e jeenayyi eɗen jogui candidat goɗɗo bato nogas woni taux de participation ko ɗum waɗata définir oɗo élection présidentielle 24 mars saabu koye lewru korko wona won nokkuje no nguuli ko jajaɓe e sosoɓe goni toon leppinoɓe tekke mi séquence ma jaab darade e rang fodde waktuji pour rangde ne gotoya saabu en jettimi en nokku Sénégal naaɓi natti wiide ko ɓuuren ko heewde mbiyata wonde ko jarananimi to banggue politique o par ce que hunama huntama wotama te gartam yiyaka donc ɓen ɗon hande so tawi ɗum hawre lewru korka hawri kam e lewru korka jomumen mbiyata wonde ko jaranani ɗumen donc noon min panmi ko taux de participation pouram jogoto wonde ko taux de participation ɓurɗo wadde faible élection ngaji présidentielle sénégalaise ko ɗum woni miijo ma ko ɗum cikkuɗa so renaki noon ɗum ina gasa saabu sa ƴeewi won hewɓe oɗo saaha mbiyata ko kañumen de so renaki ɗiɗo voteji kañumen jahata suɓoyade saabu noon hoordema kam ha kikiɗe jaaha mbiyaɗo gotoya walla kadi pina subaka mbiya yaya aɗa rangoya surtout kadi e andude voteji meɗen no wayata ranguji ɗi hen saahaji ne juuta kadi ko fawti hen e ngolɗo candidat ji ɗi keewi kewgol ngol ganduɗa so renaki tan vraiment ma wonno way Elage anne hol yiyande ma e oɗon beela sikkani telɓe ma mbat e oɗo élection sababude gonka ka e aɗa andi no witeni Halimata aɗa andi ko meeɗa wadde so waɗi tan yimɓe jogoto hen kurhuli no fewi wonno yimɓe meeɗa peut être hayso guuti e korka wonani élection présidentielle noon ko hunde kañum en jeeya ko ɓuuri tekkude par rapport e élection ngaji keddiɗi ɗi somi ruttitima caggal seeɗa tan mi yiyat comme par exemple taux de participation sen jii hay ngol ɗo lawol ɓenndugol waɗi faible législative pourquoi waɗi faible par ce que nden wonano ni suɓade hoorejo leydi mais ko suɓade
ardiɓe diwanuji walla suɓade waɗoɓe représenté toon to suudu sarɗiyankore mais taux de participation en jii en waɗi en wanno faible pourquoi par ce que yimɓe ko kunanama laaɓi limtinde ronko ɗumen ngol noon so ari e gandanɗo hoorema lewru ganduɗo hoorema yimɓe lewru jaja ɓurani suusde ɗum no feewi pour gummina hen goto kam yo ya wotoy c'est surtout noon kam so wiyama comme so wayino wayanno comme par exemple to e Fouta so wayino wayanno e Nguli jaranta ɗumen ma wonɓe jaranani ɗum kam kono noon heddo noon tewoɗo sa saɓori ñarawmo tan ko Dakar Dakar ko heddi ko foof sa ƴeewi diwni goɗɗi fof Nguli par ce que min ɓoyangumin Fouta mais sa yi aɗa waɗa sentir Nguli kinnen ara jammo tan yimɓe dañat jaam ñalawma o ina wula ina yaltina wadde dégagé Nguleki joni noon min noon to banggue holto ertomi yimɓe yeɓe jaaɓe gotoy par ce que cuɓorɗen komo gandanɗa hoore makko kañum jogori jogade leydi men duuɓi 5 donc yeɓe jaaɓe gotoy eɓe gotana mo gandanɗa hoore ma eɓe jogui yakar oɗo so pirti ɗum leydi ndi ma nagganɓe leydi ndi duuɓi 5 fewda ɗum ummina ɗum ɗo woni ɗo nawa ɗum ɗo yiɗa ɗum eɓe ndento a faami jooɗade par ce que ɓe jooɗima tan eɓe jeeya so tawi jangge e jaam leydi ndi naati juuɗe ganduɗa hoore ma jangge e jaam en jogori bonde mais eɓe jeeya hen kala mbo wooti hen aɗa jeeya hen ɗum waɗi taux de participation waɗi ɗum wadde important e yimɓe vraiment yo jaa gotoy waɗi ɗum wadde important tan que saɗa suuɓo cuɓoɗon ɓayde ko enen cuɓoɗon mo ganduɗa hoorema jangge e jaam so joguima leydi ndi ma wawa fewde meɗen janggo e jaam tawa en dañata nimsa e ko cuɓiɗen ko en tout cas kaɗo gonka kam hawri ko e Sénégal naɓe ɓe ganduɗa hen saahaji aɗa yiya tan ɓe jahani suɓoyade jahani wotoyde haɗata ɗumen yaade tan mbiyata ko jaranani ɗumen min ɗiɗo politicien ji jarananimi haydara ɗum ne heewi yiyede e leydi men ndi ete wote ɗe neɗɗo kala ɓiɗɗo leydi aɗa jogui fodde yaade jaaha cuɓoɗa mo ganduɗa aɗa jogui e muɗum yakar beele so tawi ari e leydi ndi ma won ko firti ɗum noon woni ko sumgoji lefol laamu sumgoji nokkuji sumgoji diwanuji e foof kala hen ko wawi wonde yo neɗɗo yaha tan suɓoyo kono noon kaɗo gonka ari yanti e ɗum ɗon yante lewru korka yanti kadi e caɗele nanɗo ha wayno leydi saabu sen ƴeewi hande gonka leydi ndi hayso woni ko aduna o foof ne haɗani kam enen eɗen gandi caɗele gonɗe leydi men ndi caɗele kewɗe nanɗo pawdirɗe e dow men guila e to banggue guura ka banggue gonka ka ha e foof ɗum noon wadde ko yo Allah won ballo tan en tout cas ɗiɗo sumgoji mbiyeten tan ko moftanen ɓooy ko woni yeeso daɗani guite ko refti hen ko pawaten hen ko toɓɓere men toɓɓere nde ganduɗa dille mum keewi ɗo ha caggal leydi dille mum keewi woni holɗum woni projet de loi amnesty mo ganduɗa suɓama ɓenninama to suudu sarɗiji leydi men Sénégal ɗum ko caggal nde ɓennina toon to batu jagorɗe tawi noon ɗum ɗon en jii haalanoma fuɗɗima haalede guila ko ɓooyi haala tengtina e nde hoorejo leydi ndi huccodirde e jandiyankoɓe caggal ɗum arti toon to dialogue national toon e dialogue national o ɓenni hoorejo leydi ndi wino ma naw ɗum to batu jagorɗe ɓenni toon ɓenni kadi ga e suudu sarɗiji leydi men Sénégal Amadou Moussa hande certes nde ɗo toɓɓere walla mbiyen ngal ɗo kuulal ngal ɓenni to suudu sarɗiji to kono de ko ɓuuri hewde e ɓiɓɓe leydi ndi jaadani e maggal ha e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe ɓe en jaadani hen an holno pamirɗa oɗo amnesty mo ganduɗa addama e tuma mo ganduɗa wiyano finatono tan wiya wonde ɓeɗo alay saago nanggue ɓeɗo bonniɗo ɓeɗo mbaɗini ɓeɗo battini terrorisme haala cocktail molotov pittali keddima hen force occulte en pittali keddima hen bonandeji mbaɗi ɓe mbasi hen jawdi mumen ɓe mbasi hen golle mumen ɓe mbasi ko heewi fina tan un bon jour wiya tan wonde hande ngal ɗo kuulal koko ɓenninte ko waɗano foof yo yaafe Amadou Moussa holno pamirɗa kaɗo gonka ko déception vraiment parce que beele Sénégal yettima e nokku ɗo foti wadde amnesty e oɗon e kaɗon gonka min pouram amnesty mo Sénégal naaɓe cuhorno tan ko jaggude ladial élection présidentielle saabu yeru mum nani nde ɗum nanade yaltannoɓe ne mbi ne mbaɗa seppuji ɓe foof poɓɓi kelle jetti Allah et puis deeci donc ɗum par exemple sinno guila nden tan yimɓe ne ganduno payi tout droit koye 25 lewru février goota tawno sa hande en gandi so tawi élection ay premier tour so tawi ko premier tour wonno en gandi gagneɗo so tawi ko deuxiéme tour en gandi hol yaaduɓe deuxiéme tour donc ɗum ɗon fof tawata yimɓe kadi
haala pulaar ne mbiya so tawi a ferguitima ajani oto ƴewɗo jandaɗo ƴewre perguiɗɗa ɗo min puuram oɗo amnesty ko jumre politique mbo ardiɓe mbo chef de l' état Macky Sall yiiɗi wadde rectifié taw ko hunde heñorade ɗon tan yo wat saabu sa wi réconciliation nationale a wi pardon woni yaafade woni yaafnade e weldirinde ɓesgule leydi Sénégal ɗum so wiyama hande ɗum ɗon woodi naam wonto yimɓe jetti saabu guila 2021 ha ɗo gonka leydi ndi no wayli hen saahaji neɗɗo no huula koddiɗo muɗum hen saahaji neɗɗo no huula jaadiɗo muɗum hen saahaji neɗɗo no hulani haalde miijo muɗum jogui fewde e neɗɗo to tawi ɓa neɗɗo ko politicien soit ɗo wona pouvoir walla wona opposition walla wona opposant ene ɗin kulhuli nan ɗo naam kono en jettaki nokku ɗo wiyete wonde yo kulal nawe en urgence to assemblée nationale woote ko wiyete ko ha joni amnesty général e joni tumanoɓe ko kañumen goni force occulte goni force spéciale goni terroriste goni salafiste goni waroɓe goni bonnoɓe ɓen mbi ko kañumen eraki ngal ɗon kulal amnesty kañumen ñagaki namdaki heddi noon wonko woni less politique hay goto anda kono jomumen darima e suude darima e weeje mbi namdaki ñagaki eraki ɓennina kadi kam tawi kadi ko ɓuuri hen ko jagguede witeɓen jaltine ɓe kadi aussi ko ɓuuri hen ko hewde kadi koye parti mumen jeeya ko ɓen kadi tumaɗe ɗo gueɗe foof donc hol sens amnesty o min mi yiyani sens amnesty o mi yiyani sona noon tawne woodi hello wongo wirnigo en ganda gomi anda min taw ko ɓen jeeyi on ɗon amnesty mais kam e peeji mi anda hol jeeɗi oɗo amnesty en tout cas amnesty o ko heewi ina haale hen haalaluji mum ne keewi Elhadj Abbas boɗandi ngal ɗo namdal yata mboɗo jogori heɓde hen ko jinmi ko so tawi wiyama oɗo amnesty kanko président o heñorima ɗum en jii ɗeɗo balɗe battidiɗe ɓe daranima ɗum koko jojji ɓe mbaɗi ɗum ko wiyete ko wonɓe waɗata couvrir saabu sa ƴeewi Amadou Moussa haali joni so tawi ko landa ex Pastef kañumen ko ɓuuri hewde ko e mumen ko kañumen jagga ko kañumen tuuma ko kañumen kadi ina jeeya kadi e fonnoɓe ɓe suɓade toon to suudu sarɗiji to kañumen mbaɗi vote contre mbi jaadani hen hande o laamu ngu ɓe ganduɗa ko kamɓe tumno yimɓeɓe ko kamɓe tumnoɓe hen ko kamɓe kalanno yimɓe terrorisme ko kamɓe kalanno so tawi en jejjitani Antoine Félix Diome en jii kañume ko wayno procureur jaltanno ɗo kuccodira e jaydiyankoɓe ko haalano hen ko ne heewi joni o tan wiyede wonde ɗum ɗon fof ittama yooɓe jaafe tumnoɓe ɓe ko kañum en jaafi beele ɗum Elhadj waɗani ko niɓɓiɗi e haqqille eyyi aɗa andi mi jaggata en waɗi ko niɓɓiɗi jaggatmi ko aɗa andi état mbiɗa heewi haala ɗum ko mbimi état ne jogui appareil min mo jogui somi lumimi konngol am Moussa joni wiye wonde en wayata won allowal cuuɗigal ngal o vraiment o humpitaki min jaggimi état en jogui appareil mo gandanɗa hoorema ko kañum tan andi ko kañum ko andi ko sinno sa nani tan neɗɗo ene wiya oɗo neɗɗo de ko homme d' état ça veut dire que wonko wawi sudde nder makko ko gandanɗa hoorema ɗum ɗon so yaltini ɗum tan aduna o ene wawi taw ndewen ɗon Sénégal fof fuusa mbeɗa laaɓa en âme et en conscience wonko président Macky Sall andi ko gandanɗa hoorema hande so haalno ɗum joni leydi fof fuusa a faami heddi que c'est très normal ɓen ɗon ɓe ganduɗama tumanoɓe ɓe daroɓe mbiya goto ni contre wonde en jiiɗi yaflede eɓe jogui ça c'est très normal banggue fannu goɗɗo woni comme par exemple sa yi kamɓe eɓen kaala eɓen ɗumin guila nden ha joni a nanani mawɗo mabɓe o haali ko deƴƴuɗo kañum ko deƴƴuɗo on ɗon silence wonko firtide o wona maire de mais kanko o haali o wi wonde o ala e oɗon protocole kaalareɗo o haaldaka ha hande ko yimɓe makko tan kaalata mbiya wonde o haali en tout cas ko toon iwrata koto yimɓe makko to iwrata par ce que kanko omona e dumbirdu ha hande ko yimɓe makko kaalata mbiya o haali omona e dumbirdu way comme par exemple yimɓe hande wonduɓe lande présidentiel walla wonduɓe laamu ngu a faami ha hande wone mabɓe dartoɓe mbima e wonde minen de a faami min gondani e président Macky Sall ko ƴetti ko kamɓe taw ko yimɓe wonduɓe e parti présidentiel walla mouvement présidentiel won wiyaɓe wonde jaadani e président Macky Sall ko ƴetti c'est à dire que heccanki mi haali ɗum mbi min ene waɗi fannuji ɗiɗi mi yaadani ene waɗi hen banggue mbiɗa yaadi hen ene waɗi hen banggue mi yaadani banggue momi yaadani hen o woni comme par exemple sinno ko min waɗanno ko beele justice waɗa ha laaɓa ceer so justice waɗi ha laaɓi ceer
e on saha vraiment yaafade ina wawi waɗede yimɓe ganda mbaɗa situé vraiment les faits ganda ɓeɗo mbaɗi tel ɓeɗo mbaɗi tel ɓeɗo mbaɗi tel hélas ko ɗon banggue goɗɗo banggue goɗɗo mo jaadimo hen woni comme par exemple min hannde comme joom galle so woni joom galle so dok sagam haade mi yaadi mi anda holko jogomi pour jiɗanmi ko wadde réconcilier ɓanno ɓesgam fof wawa yaade kono haade ma wadde réconcilier hélas il faut laaɓa ko yimɓe ɓe fof mbi ko min mi haali ɗum mi haalti ɗum min kam vraiment min personnellement mbimi ko yo gonga o fonno yaltude ha gasa par ce que aɗen ko tawi enen aɗen ko waɗi enen ɓiɓɓe leydi ndi enen sénégalais ɗi ganduɗa ɓe en mbaɗani dawrugol en mbatta eɗen jiiɗi famde eɗen jiiɗi andude saabu sa ƴeewi kamɓe tuumaɓe ɓe kamɓe ko laamu ngu jusqu'à preuve du contraire kamɓe ɓe mbi waranno laamu ngu ko kañum jeeyi sababu caɗele ɗe fof ko kañum kamɓe ɓe mbi ko ɓen joni enen eɗen jinno kam andude hayso tawi yaafuye ina waɗa yo gandal wat yo yimɓe gandu taw en fait ko mbattuɗen ko haqqille joni hewani de ɗe ƴetti hunde tan wiye laaɓi tan laaɓ a yi ɗum holɓe hen no wiyatno kulal ay kulal amnesty meeɗa wadde yimɓe fof meeɗa hawrude e amnesty ɗum ɗo e sénégal leyɗele goɗɗi hay fin guerre mondial o ɗo temedde million ngaji bani adama mbara waɗa ko wiyete ko amnesty hay ɗum waɗi lundiɓe naam eɗen jaaɓi ɗum fannu goɗɗo o min nanoɗon mbi wondene yo ene fonno yaade ha ñaawe anduɓe responsabilité o waɗe situé ko jomumen pawte ko pawi so paari mbaɗe amnesty on fannu no wawi wonde kono fannu aussi yaafade ene wawi wonde kono en kewani yiiɗi yaafa baɗni raɓɓidde par ce que 2020 ko février 2021 e ha 25 février lelgo go hawi yimɓe no fewi 2024 donc duuɓi tati e nder hen mi gayneten élage duuɓi tati tan ni fep yimɓe ne goni on musiba gaynani taw hay goto anda hol boɗɗo hay goto anda hol baɗaɗo ɓesguli nana jooɗi ne goye koreji mumen taw maɓe heccuɓe yimɓe nana bonnana ɓe nana gañi he selluɗo cellani kaɓi banda sa hannde so wiyama wondene yo foof renninta waɗe morlal jiiri wiye wonde yo waɗe effacé yo yejjiti ɗum ine tundi hakkille kala innama aade min loi amnesty réconciliation nationale pardon ɗum kay ko hunde moƴƴere saabu julde so ari so korka ari goɗɗum so ari kucca e bande mbiya ɗum yarlomi yaafomi jiɗɗa ko réconciliation jiɗɗa ko pardon kono noon beele aɗa andi ko jaafotoɗa ko walla ko jaafiɗa ko beele aɗa andi ɗum aɗa andi baɗɗo e beele aɗa andi baɗɗo emo waɗani sa là aussi ko ɗum hunde gandade vraiment min ɓuuram mbimi ko ɗum jumre politique mbo état du sénégal waɗi gila 2021 ha 2024 o ene yiiɗi waɗi ɗum effacé ene yiiɗi waɗi ɗum rectifié jinnomi wiide donc addi kuulal biyetegal amnesty fawi ɗo wi wondene goten ɗum et puis ɗum ɗon majji ɗum yaha ɗum gasa en tout cas ko ay amnesty walla mi wiya beldital ngal so tawi ine waɗa ne waɗi ko laawol waɗi ko laawol de certes de ɓe jeehi toon to assemblée to en jii ko wayno maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa kañum ɓuuri en janggude droit machallah mo jonnaten darde muɗum en nani haala makko en jii ko haali ko o wi ko wonde ko wiyete ko wonde amnesty ko il faut ñaawe sa welama kadi mbaɗa amnesty tawa ñaawaka ɗum ɗon ine hen kono noon kam enen ittata ɗum koko tundi hakkillaji men kamɓe ɓuuri en andude droit kamɓe ɓe gandi ko woni hen ko kono ɗum ɗon e tundi hakkillaji meɗen kadi eɗen gandi beldital Amadou Moussa so tawi ine waɗa ko laawol waɗi ko laawol haade beldital ngal yo yimɓe gandu holto gonga o woni hol toñƴo e toñaɗo so ɗum ɓenni so tawi ɗum ɗon ɓenni yimɓe ƴeewa taw yaafodirde toñƴo yaafno toñaɗo yaafo yimɓe ƴeewa woni yaafodirde ɓe yimɓe jaafima gayni noon hankkadi nde beldital fuɗɗa waɗde hunde waɗi ko laawol waɗi ko laawol wona finde tan mbiya aha min kay ɗum ɗo mi ari mi yuppiɗo ɗum ɗo en tout cas min kam par exemple mi rokko yeru joni mbiɗa yiiɗi wawrudindema an e Moussa kon lurdude mbiɗa yiiɗi wawrude on est ce que mi wiyatema ya addu ko ya haal ko lurdirɗon ko kanko haal hélas oto iwrin ça dépend ɗum aussi ne wawi wonde aɗan on e on sa est ce que aussi mi findinta fitin ça dépend élage par ce que aɗa wawi haalde hunde joni aɗa wawi haalde hunde joni taw wona e oɗo contexte wona e oɗo contexte ɗum ɗo ko contexte laawol wona en jiiɗo amnesty ji ha heewi kono wonno yaaro en tout cas hojomaji meɗen koko gasi konngol ma battindigol hélas hojomaji men koko gasi karallo men wiyat gasi haala alisi maji gasi watti bandiraɓe jarno jafen ɗon inchallah ko yinnode famminde bandiraɓe tan kadi ko daña hen foof kadi alhamdulillah rabbil alamin de toute façon min kam pour min ɓe jagui bawral ngal e moƴƴi kono so Allah sindo quand même
vraiment ko fonno sakkade de voilà très bien merci ɗon gaynirɗa ɗo Ama Moussa konngol ma battindima a jarama Halimata en beltanima aussi Abbas yo yimɓe paam tan neɗɗo no famirni information ko noon kadi aussi addirta e plateau donc ko hunde ganduɗa nde ko noon foti yarude kadi e manam à chaque fois ko yidde wi tan mboɗo yinno seeɗutade caggal e élection saabu ɗum ɗo fof so tawi heɓama ko mbiyata ko mayirde fof ko jawgal rondi donc hande o mboɗo heewi wiide mi anda holɗo Sénégal ni rewi ha yetti hande ɗo ha naate ɗeɗo ɓakke loori ha heeɓi goddol 25 élection ngaji ko fonno wonde ko 25 février calendrier républicain koko dawi respectede e nder leydi men Sénégal kono noon Allah waɗi wayni footima kaldigal wiyama yo wadde woodi yaaɓe woodi ɓe jahani caggal muɗum aussi date goɗɗo nanggama conseil constitutionnel wi kañumen kuufi kuul leydi meɗen mbi wa amnade il faut président gonɗo organiser élection ngaji présidentiel donc haade muɗum yaade wadde ko hunde ganduɗa nde vraiment ko hunde musdemi so tawi ko Allah o élection ngaji mbasa yuɓɓinede ñande le 25 février hande o so tawi yimɓe jeehi éventuel deuxiéme tour kanko organise le premier tour o tawetake so tawi kay o hormima konngol makko so tawi o hormima constitution leydi Sénégal par ce que le 2 avril ko jahowo o wi donc firti deuxiéme tour so woodi wodore koye caggal lewru koye caggal on ɗon mandat donc ne yidde wi tan ngal ɗo luural foof angal wawno wasde wodde angal wawno wasde wonde soit acteur ɓe politique ɓe ɓaade ko kamɓe hannde jogui Sénégal kamɓe mbaɗa décidé ɓe joodoɓe kalda kadi kalami koko ari hannde noon par ce que ñande noon dippi hen toɓɓere ha oyen leydi donc yidde wiide wonde de ɓe ponno ko haaldude ɓe nandira ɓe jaɓodira haysen no tawi kuulɗe ne mbaɗe modifié ɓaade woni ɗum to footima te faya koye lewru koto hannde o est ce que monsieur biteɗo taux de participation jogorani vraiment gagnade élection ngaji présidentiel te so tawi on gagnima woni yimɓe notoyaki so tawi ɗum ɗon ɓuuri gagnade ganden président garowo maw jogo probléme maw dañ caɗele mawɗe maw dañ caɗele mawɗe saabu wona ɓesguji Sénégal gotinimo ko jooɗiɓe mbandiɓe ko ɓen caabi haw gagné te ɗum c'est très dangereux e leydi démocratie ko noon Amadou Moussa an ɗum ɗon ko caɗele mawɗe e leydi démocratie en tout cas mbiyaten tan ko enen kam hunde fuɗɗi telɓude telɓe ɗe puɗɗi wadde ko guila nde wiya nde wonde sumgoji ɗi distinama ittama e 25 février jagganoɗo ɗon forcément tan wodat hen tan ko foti ɗum ala ko wawa hen alay saago wodat ko foti kanko président so tawi 2 avril yoni o yeehi forcément ko Amadou Mame Diop mo ganduɗa kañum ardi suudu sarguiji leydi Sénégal ko kañum jottoto ɗen balɗe passation de service o normalement président so tawi aɗa yalta fonno wonde e normal kuule leydi ko président goɗɗo kesso o wonda ɗum ɗon foof noon fotorima hen hankkadi mataw hankkadi ko noon tan no ardini ko noon tan jagguirten ɗum noon bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno yewtere men hande Paamen Pamminen en jetti Amadou Moussa an wondude El Hadj Abbas Sarr ɓe nden ɗon en plateau o kono kadi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra to banggue montage en jetti Ali Fall en jetti dendagal yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV tengti e accuɓe hagguillaji mumen e Paamen Pamminen kono kadi en mbi rewɓe aduna o foof eɗen mbiya ɗumen bonne fête fête de la femme tawi ko ɗo e leydi men Sénégal e peut être wadde émission garowo ina gasa koye lewru korka o siftini kam korka ne gasa noon taw wona min arata ko Amadou Moussa wattata ɗowde ha korka ka maayo on jarama bandi